Salamat mo niyo tayo, Pokinamin tayo, may wadalian tayo, sabay naman tayo. Salamat mo niyo tayo, di namin ang itasyon. Salamat
Ayo,
donc waɗoɓe danciel oɗon ñagade gara toon gaynen ɗo ene Gueto Diallo acca rekki Aïchetou Sy Koumbis Ba oɗon ñagade gara toon alas waɗanɓe ɗon morceau raga donc acca rekki Panaga Aïchetou Sy to wanna kala ana Panaga Aïchetou Sy
Galluɓe kala inde mabɓe e jettore mabɓe ɗum noon bada datul mo firma e rendogo. Assalamu aleykum bandiraɓe tuldenaɓe ko ardi fof mbaɗa salmina on goto fof inde mum e yettode mum min kono debbo pullo daraniɗo fedde pamtare calgu mbeɗa salmina noon jiriji ɗi hono wiyete ñawoɓe ɓe mbeɗa salmina filmoɓe ɓe mbeɗa salmina kadi e fotoɓe ɓe mbeɗa salmina kadi hay joom seena musique o ko ardi fof noon momi haala noon holko woni pulaagu ko ɗum ɗo mi haala noon gila tuggi leɓol hooram ngol ha yetti segena moom mi haala noon ko ɓarmi e dow hooram ko wiyete ko jubbu cosaan ko teppumi hen ko wiyete ko kootode kanŋe ko woni ɗo ko wiyete ko korboje ɗum ɗo ko ƴiye ko woni ɗo ko wiyete ko kootode garaji ko jogimi ɗo ko wiyete ko cakka e cakkel jogade kalis ɓurɗum ko ɓornimi ko wutte folmat mbeɗa waɗi hen wudere sañade neɗɗo fof ne andi ko koreji men mabuɓe cañata sañade ko woni ɗo e dow danam ko wiyete ko lefol goro kono bajjol goro ko jogimi ɗo ko ɗum ɗo ko lahal ɗum ɗo ko ɓoggol aɗa andi kam nagge neɗɗo wawa ɓirde taw raɗaki ɗum ɗo ko lahal birdugal noon hadema fendude kosam ɗam koma ɓira ha gaynade puɗɗa fendude wona kadi a ɓiri a gayni tan a fendi koma pasna ɗum ha fasa ɓumna ha ɓuuɓa ƴetta peɗeli ma ɗiɗi mbaɗa e kosam kaɗam laloɗa picca hen laloɗa sa lalima a gayni sa wallin walla ñallin ha sari ƴetta mbaɗa e sumalle o
jonka sa yonki a gayni ceerna nebam ɗam e kosam ɗam sa pari ƴettangal ɗo juɓorgal ko ɗum ceerdirta nebam ɗam e kosam ɗam ha pularen mbi juɓorgal eɗen mbiɗen burgal ɗum ɗo ko horde ndeɗo horde ko sippirde ndeɗo ko hebbitirde sa sippineɗa pari ɗum nde kebbitiɗa so heewani ɗum ɗo ko mbeɗu ɗum ɗo ko sumalle ko lekkittuɓe ko woni ɗo sumalde ɗum ɗo ko kosam kaɗam onon foɗon gandi kosam kaɗam am ɗam min ko ittaka wattaka ɗum ɗo ko paɗe sakkede enen fof en gandi ɗeɗo paɗe ko sakkede fewlam ɗum on jarama noon debbo pullo Allah jarama ɗuɓɓe tigi hay hunde afankinani eyyi eɗen ɗutoroma kadi beele dokka yimɓe ɓe wasiya ko faati e jafoɗon seeɗa dokkon en basiɗa yimɓe ko faati e cuuɓu ladde anndi so tawi yeehi ha ndungu toɓi ladde nde waɗi huɗo ko yeehi ha ndungu silti ene yoora sanga dabbude ene heewi e kuɗoɗi cumi e nder ladde bomor heen yimɓe e jawdi e kuɗoɗon ladde kala heewi wadde ɗum ko yohoɓe wañoyde ma walla tenoyde walla simmotoɓe e ladde hoto ɗanniyankoɓe simmotoɓe jomum simmo wasa ñifde jeygol walla waɗa atay wasa ñifde jeygol naata e ñomre duppa ɗum hono ɓeɗo ɗannotoɓe goppa jeydi e nder ladde walla jeebo jeydi ha cumoro kuɗoli holko mbiyataɓe ɓeɗe wasiyo bandiraɓe julɓe fof kono no ndentonto rende ladde nde saabu ladde so renaka haydara gasani saabu ko huɗo woni jawdi sa ala huɗo jawdi ma wawa wurde ɓeɗe wasiyo kadi bandiraɓe fulɓe ɓe ndeɓe toppirto laaɓal saabu kosam sa joguima ɗum tan mbawata ko laabde saabu hande rafiiji ene keewe aduna o ko kosam ɓuuri hen heewde koye kosam ummoro saabu so pullo laaɓani hay kosam mum laaɓata donc Allah jarama Allah yi golle ma e salmina renndo ngo moni kala inde muɗum kadi e yettode mum no ɓe mbowi wadde o haala inde makko e kippu mo darani ɗo assalamu aleykum bandiraɓe o ko mi salmini inde mum e yettode muɗum mi salmini juriji mi salmini yeɓoɓe ɓe e filmoɓe ɓe e fotoɓe ɓe min mbiɗen ko acca rek darnin ɗo ko kuppumo temminani min kam pullo garmi ko sippude ɗum ɗo ko lahal waɗi ko kosam kaɗam ɓen hen ko mbeɗu ɗum ɗo ko gurgal en wurwure no bujire ɗum ɗo ko harde sippurde ɗum ɗo ko ɗaɗorgol sabu ɗum sa ala ɓuggol a wawa ɗaɗade a wawa tuufade ɗum ɗo wiyete ko karangal ko virusté woni ɗo o woni hooram ko ko cosani wiyete ene waɗi kootane muccuma ɓoyni mo wiyete ko kajjata yaya mi jogui cakataɗo wiyete ko ñaaƴi dimi cakata wiyete ko ñaaƴi dimi budere nde budere goto dadolal ngol ko dadol yuumi lifolal ngol ko lifol ñaatorgol kadi ɗen kadi sappo hen en jarama ɗum noon tanda kadi konngol seeɗa andi ladde ha hande koye mbaadi ladde gonɗen ene waɗi tenoɓe ɓe hen saaha ne peƴƴa leɗɗe kecce ɓe peƴƴa ɗumen ɓe luugo ɗumen ɓe mbaraɗe te eɗen gandi sato wawa moƴƴude tawi ala leɗɗe wawa ɓuuɗde tawi ala leɗɗe wawa sellude tawi ala leɗɗe wawa ko ƴi hay toɓde tawi ala leɗɗe joni noon ɓeɗo tenoɓe ene luugo leɗɗe kecce walla ene peƴƴa leɗɗe kecce holko jomnotaɓe
wasiya holko basiyotɗaɓe yoɓe ƴeew leɗɗe kecce no joɗɗe ɓe peƴƴa ma walla holto ɓe peƴƴuni walla yoɓe ƴeew goɗɗum koɓe guuri ko wona teende leɗɗe so tawi woni leɗɗe joɗe catti ɓe parani feƴƴu leɗɗe kecce ɗe sabu ɗum leɗɗe kecce ɗe ene ɓaɗi nafoore ene nafa jawdi ene nafa hay yimɓe sabu ɗum leggal keccal so ala hannde aduna o ɗum ɗum wodata ƴeewniɓe tan leɗɗe kecce ɗe potani feƴƴeede kadi ɓe ngala hen droit feƴƴude ɗum sabu so laami yiiɓe koko jaggataɓe ɗum noon Allah jarama on jarama mboɗo sikki timɓe tigi ha timmi eɗen mbiya rewɓe fulɓe ɓe yo duusuɗe gaati sabu eɓe jari ɗum eɓe jari kadi pelle moɗon onon ba yowitare heewi ndimagu majji ɗemgal teppi pinal men yooli ɓesngu leñolam pinen yonti arara e ɓamtare ko enen tambi ndenten ndentinen miijoji ciggen e fooftere men yo dañ ko ɓamti yo wuu suka daraniiɗo ngendi jetten mo jaaren mo sabu kanko o faami mi salminimo e calminama mon e mon kala inde mum e yettode mum suka e mawɗo debbo e gorko darnimi ɗo hannde ko kippuma deminare poyeto noon ko faate poyeto noon faati koye rewɓe hannde e rewɓe hanki banam debbo e nder Fuuta hanki mi nanima e daari mawɓam mi heeɗima e ma sifa moƴƴo mi nani kala konngol jinnaɗo a jaɓi kenal deminare ɓubde e uurde a ɓuri jarama debbo pullo a nafi sibu hanki ma a waɗi sibu hanki ma waɗi o ko bane debbo hanki e ma paami an banam debbo hannde konngol jinnaɗo a diwi poggi l'islam a taƴi e diine keferu a naati jolnuɗa heesal koynuɗa fulɓe poppotoɗo ha wayno sukañaɓe pijurɗo gille mo anda fodde bonnuɗo ceerle mo tiiɗa fimde jeewew terɗe mo tiiɗa coggu pamaro gacce mo ala deydi an jaasi an e honoma min teyi haali min e hono am mi daro mi yenna mi yennuma mi dutto mi waɗa ñiŋoɓe ñegma mi darto mi jala mi jalkinma ha Fuuta fof heɓa sago mum e ma ɗal haqqe jaafoɗami mi famdiri haalde moƴƴima e bonima ko yiddam em tan tolniɗon e ma ko Seydou Nourou Dia gandiraɗo Baba Galle yaafo e bandira Mama
Ibrahim,
My
Allah jaramo Modi Dumnana Miss
Merci DJ Alex. Kala indema e yettodema e holɓe daraniɗa ɗum caggal ɗum pacirana en ñantugal magal jaɓana gueɗe ɗe gadduɗa ɗo hande ɗe. Assalamu alaikum bandiraɓe. Mi salmini goto inde mum e yettode muɗum. Min mbiyeten ko accare ko mbeɗa yette ba darimi ɗo ko darde fullo. Mbeɗa salmini kadi ƴeeɓoɓe ɓe e ñawoɓe ɓe e wonde gendiyankoɓe dariɓe ɓe. Ko ɓornimi ko woni e dow hooram ko wiyete ko cosaan ene tappa korone mbaɗi men nuppam mbi ko korone kaajare ɗum tan mo wiyete ko baga duule mbeɗa waɗi cakkaji ñaaƴe dime jawami nde ko jawi haalis mbeɗa haddi wudere goro mbeɗa dadi lefol mbeɗa halangal kono hal kosam kaɗam kono halngal woni ko kosam kaɗam dippi en ko mbeɗu ɗum ɗo ko wirtugal ɗum ko ɓoggol ko raɗo te kaden darone ɗum ɗo ko wiyete burgal en wuro en bujo kadi ɗe paɗe mata kiis eyyi noon tigui ɗum noon sohna Thia laaɓiɓe sikki rendogo famille ko kalɗa ko kala ɗum noon mi rutorma ha hande mi wima ya wasilo yimɓeɓe ko fewti e dewle hande dewgal fayida muɗum beele neɗɗo so resama ene foti fijirde dewgal muɗum ma walla ene foti jaggude hen walla neɗɗo so resama ene foti jokkude ene wano ni gila ene woni mbowri ene yaaha e gueɗe muɗum walla ene foti ustude yaatu ene foti suurade eko way noon eko way noon waajo yimɓe seeɗa ko fewti e dewle basirum rewɓe so neɗɗo hisi ha dañi goto mbino yiɗi waɗa goto foti ko toppirade gorko o sabu ɗum dewgal fijirde ala hen wayde rewi ha arindini babiraɓe hokkum dewgal hankkadi hay ko dewgal tan wasiyoɓe kadi yoɓe jagde dewle mabɓe ha ciiɗi sabu ɗum goɗɗo debbo fayidu mum ko resede fayidu ma ko suudu ma ɗum noon rawnaca e hol kippu daraniɗa ɗo ñaltugal ma ngal gila dow ha less e ko firdoriɗa ɗo ɗo hande ko ko ardi fof mi salmini ñawoɓe jooɗiɗoɓe mi salmini yeɓoɓe min mbiyete ko Maymouna Gady doniɗo kippu FC Balance ko woni ɗo hooram ko ko cosaan lefol mabɓe e daalal ngol ko lefol format wutti o ɓorni ngo ko wutti yimu calka o mammi ka ko calka ñaaƴi dimen tappa ñaaƴi kulaji wudere kadi timi ɗo nde wudere goro ɓornimi ɗo ko paɗe sakkere jawɗe mbammi ɗe ko jawi haalis ɗum ɗo ko talla wiyete ɗum ɗo ko feere cuuray ɗum ɗo ko cuuray woni ɗo
kala debbo desaɗo ene woni e suudu mum ne andi nafoore ɗum ɗo e noon tigi Allah jarama eyyi mbeɗa sikki ko ɗum ɗo oɗo debbajo addi ɗo hannde o haali ñandugal makko ngel gila dow ha less eyyi en mbatta gaga annene min dokkuma mbajoɗa yimɓeɓe seeɗa ko fewti e laaɓal mbe neɗɗo foti laaɓde tan koye ɓandu e boowal e comci ma walla ko gila nder ha boowal walla koye nder ɓerde walla koye eko feeñi ha eko suuɗi laaɓal e no woruno waajo hen yimɓe hay soko kongude ɗiɗi walla tati laaɓal ko ardi fof ko laaɓal woni afogal laaɓal no wayi fof ne moƴƴi ha maayi ala nder ala boowal laaɓal ko laaɓal tan no neɗɗo wawi wonde fof yo wonde laaɓal sa wonani laaɓal ala fof no mbawɗa yaade saka yettade Science. Comment appelle-t-on la science qui étudie les végétaux? La science qui étudie les végétaux. Botanique. Bonne réponse. Comment appelle-t-on la science qui étudie les microbes? La science qui étudie les microbes. On passe. Okay. Les microbes s'appellent la microbiologie. La grippe porcine contaminant l'homme est apparue dans quel pays? La grippe porcine contaminant l'homme est apparue dans quel pays? Pologne. Non. C'est le Mexique. L'éradication de la grippe porcine est principalement prise en charge par quelle institution internationale? Donnez le nom de l'ancien boxeur, bien donnez l'ancien nom de l'ancien boxeur américain Muhammad Ali. Américain Muhammad Ali. L'ancien nom de l'ancien boxeur américain, Muhammad Ali, c'est Cassius Clay. Cassius Clay. C'est le nom officiel de Mahatma Gandhi. De Mahatma Gandhi. Ahmed Mahatma Gandhi. Non. Karamchand. Votre dernière question. Comment appelle-t-on un habitant de Saint-Étienne? Bonne réponse. Comment appelle-t-on un habitant de Rio de Janeiro? Grande-Bretagne, Hollande ou Belgique? Belgique. Bonne réponse. Voilà. Quel pays est appelé pays des cèdres? Le Liban. Bonne réponse. Donnez les 3 premiers lycées en Mauritanie. Bonjour et Bougué. Bonne réponse. Valence. Qui était le premier secrétaire général de l'OIA?
Bonne réponse. Ça. Qui avait remporté le Ballon d'Or africain en 1988? En 1988. Pelé le Ghanéen. Non. Valence. Il fut international algérien et joueur du FC Porto. Il est actuellement consultant de la chaîne Al Jazeera Sport. Major. Bonne réponse.
Come on.
jali banga mali badela kora fo jali be mali badela bala fo jali banga mali badela kama fo jali banga mali badela ayo mali badela Masabaro, nigga di masa minye, nete masa digu.